Assalamu aleykum leñol am. Oɗo vidéo noon ko vidéo filmanooɗo e nder lancement Télé Pulaagu. Ko hol gadduɗo ɗum? Addi ɗum ko gorko pullo jontaaɗo, jiɗɗo hoore mum, pasniiɗo hoore mum, ndeysaan. Ko ɗum mbimi mon toujours. So ɓiɗɗo pullo fayti hoore mum, yejjitan ko wonnoo. So ɓi pullo fayti hoore mum, faytan to immi. Jibi Ondu Ba, ɓooyde mo France, mawnude mo France, janngude mo France, liggaade mo France, heɓde jawdi e France, yejjitaani mo leñol makko e hoore makko. Ɗum ko go'o. Ɗiɗo ɓinngel ko mbaawmi wiide mon, mi yiide e Inna Baaba Coulibaly, Hawa Pullo, Parastamon, des acteurs et des actrices peul. Nous tous, on était là-bas. Idriss Sankare, Souleymane Diallo, Samba. Nous tous, on était là-bas. Vraiment, eɗen njogii acteur uji e actrice uji e nder leydi Mali. Eɗen njogii naalankooɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe ngannduɗaa, machallah, sa darni naalankaagal, e billahi wallahi, so ɓe memaniima aɗa rota njeeɓa. Mais minen bannge Mali o, trop c'est trop. Trop c'est trop. A waawata yiide hoore ma e nder ɗemngal ma. A waawata ñaaƴirde hoore ma. A waawata heɓde ko naftuma e nder ɗemngal pulaagu e arɗo e nder leydi Mali. Ga, ga a faytani hoore ma, ngontuɗa goɗɗum. On njii mino oɗo Marta Linda. Langue fof langue bambara ɓurmi nande. So mi welaama mbeɗa nana langueji keewɗi, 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 keewɗi. Hannde so mi jooɗinooma e réseaux sociaux he, mi wi, oui, bien sûr, c'est Martha, je viens de quoi, je fais de quoi. Je te le jure, jooni tawanno ko mbeɗen e des millions et des millions et des millions de abonnés et des milliards et des milliards et des milliards de argent, de budget. Ɗum keɓannoomi e nder heen. Taw mbeɗe waɗi innde pullo, yettoode pullo, mais mbeɗe waɗa pratiquer ɗemngal gonngal ngal, nden ɓuratanoomi tineede e nder leydi Mali diine. Diine wonde mi, min ko mi pullo, ɓii pullo, kaaloowo pulaar, ñaaƴiroowo pulaar, parnoriiɗo pulaar, liggortooɗo pulaar, guurɗo e pulaar. E billahi wallahi, sa woni ɗum e nder leydi Mali, a jaasan e hakkunde ɓiɓɓe bamma en, a famɗitan e hakkunde ɓiɓɓe bamma en. Parce que ngonmi ko waɗde profité oɗo vidéo, ko mi filmuɗo ɗum haa gasi, droit de auteur mbiɓe mi ala droit waɗde ɗum publier, parce que voix ji yimɓe ne heen, voix ji yimɓe liggotooɓe Canal Plus ene heen, ɓe ministre uji ene heen, et puis encore Inna Baaba ne yimi heen. Donc ɓe ngaddi, ɓe mbaɗi plainte haa heewi. Mbaɗmi préféré waɗde supprimer vidéo heen, waɗa heen voix off. Martha Linda. Trop c'est trop. Oɗo télé noon, o gollaama, o liggaama, o addaama haa e nder leydi Mali. Noddaango waɗaama, ewnaango waɗaama, Jibi Ondu Ba, a waɗi fodde ma e balle ma. Yalla yoɓe e ko mbatta ko. Eyi, hono ma en so keewi e leydi ndi, tan ɓerɗe amin ɓuuɓat. Mi waɗan profité ɗo mi haala. Pinal TV addaama ɗo, Pinal TV ñifi pulaagu. Télé fulɓe woɓɓe nan ɗo hete, mi haalata inɗe maɓɓe. Tanki so ɓe njaari laawol banngal, billahi wallahi, pulaagu tan, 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 ɓe ñifan. Mi haalna mon huunde wootere. So on njii hannde Ndar TV ne waɗi avancé. Ndaare Aissata Sare. Omo waɗa émission haalpulareeɓe, mais ko émission bambara o ɓuri lelnude. Émission bambara o ɓuri anndeede. Émission bambara o ɓuri nafeede. Émission bambara o ɓuri fansude hoore makko, o anndi o tini ko star. Pourquoi? So wiyaama pullo ko jambaro, pullo ko cuusɗo, en kaali, en kalti, minen min lori e nder leydi Mali. E billahi wallahi. Saatuji so min miijiima, parce que ko min mbaɗata ko, ko leñol ngol min mbaɗanta ɗum. Pour so wiyaama influenceuse haalpulaar, walla acteur haalpulaar, actrice haalpulaar e nder leydi Mali, taw amin mbaawi waɗeede présenté, amin mbaawi hollireede. Mais oɗo jour, kala ɓii pullo gonnooɗo ɗo, ɓeeɗo fof ko fulɓe ngonnoo e amdi. même des bambara, ɓe mballi amin amde des sénéfo, d'autres langues. Ɓe mballi amin amde, min ngamdi ko acteur uji, actrice uji, min mbaddi fof, ɓe mbeltima e nder hen. Mais minen min mbaɗama toon humilié. Min mbaɗama toon humilié ha ɓurti, ha ɓurti, ha ɓurti. Pourquoi? Image uji amin jaltirani no fewiri, image uji amin jaltirani no yiɗira. Min mbaɗaka toon présenté yomin kaal ko acteur uji, actrice uji woɓɓe ɗemngal gongal ɓe mbaɗ toon participé, ɗemngal Haalpulaar maayi. Pourquoi? Sa yi ɗum ne waɗa parce que ko leñol ngol ɗo e nder leydi ma, leñol ngol farnoraki art. Mbiɗon ko haaju mon ala e moderne. Sa yi problème caɗele fulɓe jogii hannde fof, ɗum ɗo fof ken saliɓe ɗum. Ala ko mbatten soutenir sana bone, ala ko mbatten soutenir sana caɗele, ala ko mbatten soutenir sana problème. Kala ko pullo inde mum so waɗama ɗo affiché e nder réseaux sociaux tata ko bone waɗi. So wiyaka ko neɗɗo bonɗo, wiye ko barowo, walla wiye ko sukño, walla wiye ko ñamowo. Onon fotinde pinɗen, fotinde jaaduɗen e aduna o to yareteɗo. So ɓe konki batiri piyen, piyen guitare, jaltene mondu mo gonɗen o. C'était vraiment jimol inna babawol, c'était tellement doux. Ina weli hay ɗem lang goɗɗo mo nanta ɗemngal pulaar ngal, ina farnorini ñaaƴira. Mais le jour là, minen actrice uji, acteur uji wonnooɓe e présenté, minen fof ɓerɗe amin ngoyi toon. Pulaagu foti no pinɗen. Pulaagu foti no daranɗen koye men. Pulaagu foti no ƴimmiɗen daroɗen. Pour l'amour de Dieu, foti, il est temps. Il est temps ko perten gite men jaadene aduna. Trop c'est trop. Min mi haali, mi haalti, mi haali, mi haalti, mi haalata ko haalnooɓe ɓe, ɓennuɓe ɓe kaalaani. Min ko leydi Mali toɗɗiimi, ko onon mbiimi, il est temps, il est temps, il est temps. Mono fof ɓuri goɗɗo towde. Holto kuccuɗen, holto paaɗen? Inna Baba, franchement, dire merci beaucoup. Ɗo o wonno ko jarnade Djiby Ondouba, kañum e chaîne Mandinka, monsieur des ministres. Donc ɓen wonno ɗo e jarnade. Soirée o, ɓe mbaɗi bien profité lancement o, machallah. Mais minen, min jiitaki hen koye amin. Min coynaki hen koye amin. Min jii pulaagu arani pulaagu Mali. Ƴeewi pulaagu lancement, télé pulaagu Sénégal no wayi. Ndaare lancement, télé pulaagu Mauritanie no wayi. Ndaare télé pulaagu lancement mum Guinée Conakry no wayi. Ndaare lancement télé pulaagu partout. Mais lancement télé pulaagu e nder leydi Mali, minen min maayi. Min ko ha Abidjan immin pour arde wadde participer. Pulaagu, jalte jiɗen koye men, parnorɗen koye men, ñaaƴiren koye men pour so honɗiɗo kewuji ngari eɗen jiya hen koye men. Ndar ɓeɗo fof, c'était des bambara. Quand ɓe mballi Inna Baba amde, ɓe ngami ngamri Inna Baba, machallah, ɓe mbaɗi hen ngamri bambara, nous tous on a dansé ensemble. C'était tellement beau. Mais il est temps, il est temps que pulaagu naata e moderne. Il est temps que jittuɗen koye men hono ɗeɗo gueɗe. Il est temps que communication de pulaagu mbaɗen avancé plus de plus, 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 plus. Il faut que on bouge. Trop, c'est trop. Min tampi, min lori, min kaali, hamin nattiti haalde. Pour l'amour de Dieu. Des fois, so mi miijima pulaagu Mali e nder art et tout, waɗan découragé, mbiya, ay ko gonata lang gonɗo ngarda, ngara gona taw ko ka ɗum ɗo goɗɗum. Tu vois. C'était tellement, bandiraɓe, mi salmini on. So min mbiɗa jokkita tan mi woyan quoi. C'est bon. Dow o ko Mandinka, les o ko lancement télé pulaagu. Télé pulaagu ko arani ko enen fof e nder leydi Mali. Ɓiɓɓe fulɓe ƴimmoɗe hanti tinnoɗen, télé ji nana ngarana en e dow inɗe en. Ƴimmoɗen daroɗen, daroɗen, gollen. Ƴimmoɗen daroɗen, daroɗen, gollen pour leñol men ngol ne fofta e nder aduna, e nder leydi Mali. Trop, c'est trop.